Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, heɗiiɓe, hettotooɓe Radio Kokoriko International, on calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on neldaama duwaaw. Noon, banndiraaɓam tedduɓe, heɗiiɓe, ari ɗo hannde dow innde Kokoriko, ko musidɗo mon, baadiragel mon, miñiragel mon, Rahmata Saydou Thioye, ari ɗo yewtidde mon. Bisimilla mon e yewtere men hannde. E Cheikhna Ahmadou Tidiane radiyallahu taala anhu, en njetti jinnaaɓe men ɗiɗo, hono neene e baaba. En nduwaniima maɓɓe, yo Allah juutnu balɗe maɓɓe, kamɓe e denndaangal kala juulɓe. Sikke alaa kadi, Allah artiri en e dow jam, Allah artiri en e nder banndiraaɓe men, Allah artiri en e nder radio men, radio men, Radio Kokoriko International. En ngari heblande banndiraaɓe yewtere men debbo e nder galle. Mbiɗen yewtere men debbo e nder galle toɗɗi hannde ko debbo desaaɗo e galle joom galle mum, holno foti wonirde e galle joom galle makko, hol darnde nde o foti daraade e nder galle. Men hannde. En njetti Allah subhanahu wa taala tedduɗo toowɗo, baɗo no wela e no welira ɗum. En ngarti kadi e weleende Allah. En ngarti e yewtere men hannde, yewtere men debbo e nder galle. Mbiɗen yewtere men debbo e nder galle toɗɗi ko debbo desaaɗo e nder galle. Holno foti wonirde e galle joom galle makko, haw wiyee o dariima darnde debbo desaaɗo? Holno foti wondirde e esiko en, haw wiyee o dariima darnde debbo desaaɗo? Holno foti wondirde e ƴeekiko en, haw wiyee o dariima darnde debbo desaaɗo? Hol darnde nde o foti daranaade joom galle makko e nder galle he? Hol ɓeydaare nde o foti ɓeydude joom galle makko e nder galle he, gila e bannge haqilantaagal, bannge peeje moƴƴe, bannge balle moƴƴe, bannge ɓeydude joom galle makko e nder galle he, kanko oɗon debbo desaaɗo? Holno foti daroraade, holko foti waɗde, holno foti waɗirde? Ko ɗum woni mbaadi yewtere men hannde, musidɓam tedduɓe, heɗiiɓe, hettotooɓe Radio Kokoriko International. Ɗum noon, min mbi on bisimilla mon e yewtere mon debbo e nder galle, taw toɗɗi ko holno debbo foti wonirde e galle joom galle makko so tawi o woni koye nder dewgal. Ɗum noon, min calmini on, min njuurima on. O ko musidɗo mon, baadiragel mon, ɓinngel mon, Rahmata Saydou Thioye, arnooɗo yewtidde e mon yewtere debbo e nder galle. ngarti kadi e weleende Allah. En ngarti e yewtere men hannde, yewtere men debbo e nder galle. Mbiɗen yewtere men debbo e nder galle toɗɗii ko debbo desaaɗo e nder galle. Holno foti wonirde e galle joom galle makko, haw wiyee o dariima darnde debbo desaaɗo? Holno foti wondirde e esiiko en, haw wiyee o dariima darnde debbo desaaɗo? Holno foti wondirde e ƴeekiiko en, haw wiyee o dariima darnde debbo desaaɗo? Hol darnde nde o foti daranaade joom galle makko e nder galle he? Hol ɓeydaare nde o foti ɓeydude joom galle makko e nder galle he gila e Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe heɗotooɓe Radio Kokoriko International, ko baadiraaɗo men Ramata Thioye arno waɗande on ndee ɗoo yeewtere nde ngannduɗaa nde faati ko e debbo, holno fotiri wonirde e nder galle, holno debbo o foti o heettirande joom galle mum e geɗe mum, holno waawi reenirde sirruuji makko, holno waawi moftirde jawdi makko, hol kadi no waawi toppitoraade islaaɓe makko, gila e laaɓal haa e cellal, haa e ñamminde, haa e yarnude, haa e wismaade hoɓɓe. Ndee ɗoon yeewtere noon woni, so Allah jaɓi, inchallah taala, e balɗe garooje, ma baaɗiraaɗo meɗen Ramatullahi Thioye addan en ndee ɗoon yeewtere, o firtana en, o haalana en debbo desaaɗo holko waɗɗii ɗum e holno wondirta, sabu eɗen nganndi ɗiɗo zamanuuji jooni dewle ene muusi. En sahaaji way kono wonaa gorko o e debbo o desiri, way kono esiraaɓe ɓe e debbo o desiri. Esiraaɓe ɓe heen sahaaji won ko njiɗata worɓe, rewɓe ɓe mbaɗa, won no njiɗirta rewɓe esiraaɓe mumen keɓira. So tawii gooto e maɓɓe arii ɓalli mo joom galle mum, walla joom galle mum woodi ko addani ɗum, so comcol, so jawo, so tawii ko cakka, heen sahaaji esiraaɓe rewɓe ene keewi addude heen caɗeele. Ɓe mbayi kono nawliraaɓe ni. Kono noon, holno ɗum ɗon foti gasirde? Holno ɗum ɗon foti haalireede? Sabu adan ndeen jawdi heewaani, ndeen gorko alaa ko toppiti so wonaa remde, ewa awde, walla ɗannaade seeɗa arta ndunngu walla arta waalo. Ewa, kono jooni noon ko yimɓe mbatti yaade caggal leyɗeele ko mbatti neldude haalisaaji neldira Western Union, walla wari, walla ko wiyetee jooni jooni. Gila ndeen tan, so debbo ñaande mo comci wi ene yaha, ene jaɓoya mannda, mbiyata ko yummiraaɗo o seka, mettina, sikka han nganndina kala nde debbo o yehi, ko haalisa heewi addi. Hay so addi 10,000, winnda ɗum ɓiye neldu ma, e min o neldi kam 2,000, 3,000, yo waajira jinnaaɓe ɓe keewi ko mettidde, mbiya ko fenaande. Kala ko ɓe njii omo waɗa, kala ko ɗo ɓe njii ɓe njaha, omo yaha. E to ko mbatta mettin ɗum, cikka haalisaaji ɗi fof kanko jogii. Ɗum ɗo noon waɗi heen sahaaji ene adda difficulté ji mawɗi haa dewle ɗen ndonka deeƴde. E dow yummiraaɓe alaa ko njogiti, so wonaa ɓiye joom suudu ma de deeƴaani. Ñande fof mon ɗo ɓoorni comci makko, ñande fof ko kiirooɗo ladde, ñande fof hay so defti hiraande so yiɗi yaade, walla o defti bottaari o yiɗi yaade, ɓe mbiyata ko yahata, ɓe ɓawlinde yeeso walla ɓe ɗacca o yaha tan, ɓe puɗɗo nodde téléphone ŋaaji. Ndeke noon heen sahaaji so tawi gorko wayi hono Abdoul Aziz Elimane ni, hankadi heddo adda caɗeele, wona e wullude e téléphone, wiya, "Sa yehi ko ni, sa yehi ko ni, sa yehi ko ni." So mi yehi, mi yaha tan. Eywa, so tawi a hoppi kam ne goɗɗo ƴeftam tan. Ndeke noon, ɗum ɗon alaa e sago ma nodden Ramatullahi Thioye, wonno ko cukalel laamngel juuɗe, kadi kumpitingel doole e geɗe, waawa addande en ndee ɗo jeewtere. Sukaaɓe rewɓe ɓe fof, ɓe jogii toon fof, mbaawa waɗde heen participer, gooto heen fof caɗeele jogii e dewle mumen, wonno eɗen nganndi Haalpulaar en ko ɓuri heewde, worɓe mumen ko ladde ngoni, holno ɓe nguurdi, hol nguurndam ɗam ɓe ngoni e dow mum, hol caɗeele ɗe ɓe dañata e dewle maɓɓe, holno ɓe mbaawirta daraade haa hakkunde maɓɓe e worɓe maɓɓe régla, haadi esiraaɗo debbo nan walla esiraaɗo gorko. Hay ɗum ne kay heewaani heɓde caɗeele, tawa ɗo wonno esiraaɗo gorko, esiraaɗo debbo tan heewi addude problème aji, sabu kanko waɗa saɗa waɗa kono nawdira ni. Ɗum noon tan ko ndeen woni yeewtere nde jogoɗen addoyde, inchallah taala. En calmini Ramata Thioye noon, en mbiya ɗum jaaraama no feewi e ko addi ɗo ko, e ko fuɗɗi ɗo ko. Machallah taala, yo Allah yoɓ moƴƴere. Ɗo noon addanno nde ɗo yeewtere ko radio mon Kokoriko International. On calminaama, on njuuraama haa laawol gongol so Allah jaɓi, inchallah. Nde ɗo yeewtere noon nde innetee ko Jamma Jenngi e Suudu Buubu.